Audio Jungle. Audio Jungle. Mbaɗen ɗo yimre waajo, tawi koye tinndol. Taaniraaɗo gooto tawi Maamun Diko ina jooɗii, o naamndii ɗum, o wii: "Hoko waɗi njiimi ina asa gonɗi caalle kooɓe ma? Sunu ñallinta koye dow yeeso maaɗa na wallina. Ngol ma miijo ɓoli ŋari maaɗa hono yeru yardata. Beelel jeeri henndey kawle miijo na yardu ma. Diko mate ɗum ko sabu siftorde pulpuli cabbinay. Kame cefe baali iwi jargaagu baasal rontu ma. Aɗa woya jamma nangol jimɗi poole ceene tule. Kame ñuuñaali buune bille daaɗe ne ndoortina." Maamiraaɗo o jaabi mo wi: "Mate ma mi woyru sabu buluŋaaji kelɗe cuuɗi ture. Miin gila waasi ilo nayi paammi nayi kala pandata. So ko horki e beccam ƴekkitaali ko miicogol. Dente ɗe bille yeewiri seerde rentude ngontata. Sunu ceeriigo ame sehilaaɓe goyruɗe ceettoto. Waɗi lohitarɗe keewal miijo gite toɓi ciltata. Ɓeen kooti to hootno yimɓe ɓennuɓe hootoyat. Kala ko ɓe keddi nder duniyaaru faade to laakara. Ndeke daayaani giwɗo to sulko sincoyo guppu hoɗi. Daayi ko jaaɗo laakara ɓooyde njillu mo addata. Toɓo ngatamaaje ɓure njurumaaji geno yaawaanju dow. Dappuɗe gofle sunu ina ɗaldi min njehi laakara. Geno yaa sumru peetele fooyre ɓure njurumaaji ma. Goofiɓe maayde taƴi ngondiigu ɗali mine duniyata. Aduna ko suudu dame mum maayde ɗoon kala rewrata. Kala kono foofa meeɗat maayde tago kala woorata. Hay guurnaaɗo 1000 ndunngu 1000 ɓeydana. Haɗata hirnda ma dawa naange feccana laakara. Hono foti wuuri Muusa, Nuuhu, Iisa, Yuusufu. Nawti maayde kala nulanooɓe haydara heddata. Yummen Hawwa Aadama baaba ngadinoo duniyata. So maayde ne hedde gooto yimɓe annabi maayata. Hoto Suleymaani laamii ndiwri hende yonta mum. Keewal yimɓe kono jinneeji aduna lammina. Kono aranii mo Azra'iilu gaagaa tintugol. Kono deennooɗo bun Daawuda faade to laakara. Ndeke daayaani, ndeke yo neɗɗo siftor maayde fadata keblogol. A waynoytaako gooto yimɓe ñalnga sortata. Mate alanaama gooto yimɓe laakara ngardi ma. Miiccoraɗaa ɓe anndude maayde humnat heddata. Gubbuɗo baaba ɓesnge taaniraaɓe rewɓe mum. Mo waccortaako joortude neene bonɗe ɗe gollata. Kasnuɗo maayɓe heli gite looti hodde njaara kon. Maro yatimeeɓe dono ngoppaandi heblono ñalngu ma. Sabu kala jawdi ɓiɓɓe laamu anndugo desnde tan. Yaawde leelde ma ar ñalngu desndal ndokkita. Garɗo na ŋeewa ina jala yimɓe sabu ngam beltogol. Gollir jalde ñande woy yimɓe yaade ma laakara. Ñande ari ñalngu timmal balɗe duuɓon ndakkeɗa. Ma feɗa mbaango Azra'iilu bonɗo mo tundata. Daɗata neɗɗo oo ɗo kuusinaaɗo e wonki fo. Ñande laji njonti cellere jawdi joomano toɗa. Hoɗi jawliiɗo liwe dow weeyo kame dute on ko komo. Daɗira jinne kame seyɗaane naññene majjita. Cefi nduñiraaka Azra'iilu saangane maayde ari. Ma njeynaari konu falota ko woy gorruttata. Keftuɗo tiggu keccoyi endu yummana muynine. Koy dow coppi hippiti kecco ɓernde mo ancata. Kaawis Allah ñande ari maayde majjira doktorel. Ko monno ñawɓe ndaɗi haa celli leɗɗe o anndata. Yummay gilli laaɓal ɓernde baabay korsa mum. Cottirtaama ñande ari maade wonki ɓe mbaawata. Heewi nde ruusi Hammadi Samba Kasiyel maade yeri. Ruusori kodda ɗaɗi jinnaaɓe naji kone duniyata. De Abou Samba mo moori wuro Mammel Diawo. Ma en ngar jokkori yimre nde, en yimro Mama Diko.